Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah martani be vidéo kesol dow ko larani application mere je WhatsApp. En waynotgo vidéo dow WhatsApp to kuje ɗo ɗiɗi kesum je wangi ha WhatsApp amma wala mo andi ɗo majum. Himɓe fere ɗo lara ɗum ha statiji himɓe fere bo to ɓe laari ɗum ma ɓe famai ma ɗum ɗumejum fere ɗo ƴamta ɗum ɗo bo ɗum ɗumejum WhatsApp waddi kesum ɗo ɓe famtai ɗum ɗumejum. To mi hollan on kuje ɗiɗi man, gotel en puɗɗiran be gotel je ko larani stati ɗum ɗiɗi fu dow stati man kam en puɗɗiran gotel je nder WhatsApp, gotel bo masalan tan lara vidéo ko ha Facebook ko bo aɗon lara vidéo ha Instagram, vidéo man fottani maɗa ayiɗi a wadda stati maɗa. En andi Instagram fotai télécharge vidéo e bo Facebook bo fotai télécharge vidéo man fottani maɗa ayiɗi a hosa ma wadda wata stati maɗa, na se to a captiri, na se to a waɗi ko ɗume, a hosan vidéo majum directly ha hunde ɗo ha Facebook majum ko bo Instagram majum a hosa wadda wala chaɗɗum. Ngam majum en yaha mi hollay no ɗum latorto. Premier je stati premier je yiɗi holla ɗo, to a lari stati goɗɗo a wala haje wigo mo yerɓanam ne stati majum, a wala haje bo yago télécharge application ga heɓa télécharge stati goɗɗo directly daga stati mako an bo foti a waɗa reposting stati mako warta stati maɗa e bo a tawan ɗum télécharge téléphone maɗa automatique. A mari stati majum e bo a yahay a télécharge gal application fere ay bo a ƴamay mo andama to hosi mo stati a hosi a wati je maɗa. Je deuxième bo mi arti meccen ne waɗirta, a hosiran ɗum gal Facebook a wata ɗum hay stati maɗa. En andi Facebook wala télécharge vidéo, en andi Instagram bo wala télécharge vidéo. A laari vidéo hatton malla bo photo fottani maɗa a hosan ɗum daga hatton a wadda ɗum ha stati maɗa. Mi hollani no ɗum waɗirto ɗo majum, ɗum sirri wa kesa on je wangi WhatsApp ɗuɗɗum himɓe anda ɗum, mi hollay no ɗum latorto. En nasta nder vidéo majum bana ni. Ta yejjite abongo ha chaîne je Fasaha TV ɗo ngam heɓugo vidéo ji fere fere to ko larani tindinoji application je en ɗo ngara. Abonné, ɓiɗɗane vidéo ɗo like, partage no woɓɓe fere bo ɓe ndara ɓe nafitoro be vidéo majum. Bissalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe bana en wolwi ha fuɗɗam vidéo mi hollan en sirriji ɗiɗi ha WhatsApp je wala mo andi sai mo laari vidéo am ɗo. Inchallah tokkiram nder vidéo ni ga fuɗɗam haragare. Ta yejjite abongo ha chaîne je Fasaha TV hedi YouTube ngam heɓugo irada vidéo ji ɗiɗi fere fere inchallah. To na abonné on like vidéo majum sai en nasta kadi tammini a abonné a like bo. Aran mai ni tawari a nasti nder WhatsApp ma banni banda a nasti nder WhatsApp ma banni shikenan a laran party stati a yi'an no haɗɗo a wara a nasta party stati. To a nasti party stati masalan nda bana Mahmud Alhaji ɗo jeni stati en yiɗi en lara stati mako, wai fotol ɗo ngol fottani am, ɓawo a wari a like fotol majum a laran nda ɗo kungel ɗo afwan, ɓawo a like fotol majum banni a laran nda kungel ɗo sai a iya ngel ni. To a iyi dow magel ni shikenan waddante banni sai a waɗa continue. Ta waɗi continue ni shikenan photo an nasti téléphone maɗa a téléchargeai ɗum. Ɓe wi'ete ta yiɗi a jena stati maɗa a wara a iya haɗɗo a jena stati maɗa. Ta yiɗi sanjugo ko windi dow photo man bo a hosa a iya ni a hosa a sanja ko windi dow majum to fottanai maɗa. Ta yiɗi a mentiona himɓe lara stati maɗa ko group ji maɗa a wara a mema ɗo a mentiona to group to himɓe a mentiona ɓe lara stati maɗa. To donge a wala haje mentionugo bo shikenan sai a waɗa retour tan c'est bon, nda group ji maɗa a hosa a mentiona nder group ji maɗa ko bo numéro ji maɗa a mentiona himɓe je a yiɗi lara stati majum. Shikenan en timminiri be je ɗo. Ɗo on lawol arandewol je wolwino ha fuɗɗam vidéo en hollata banni majum. E to a yiɗi a yaha activa ɗo man an bo ha stati maɗa warta kala mo nasti stati ma pat lara dow banni majum. Ni a watta activa ɗo majum ngam ta activai ɗum wala no ɗum waɗire. To sai a wara a mema nda toɓɓe tati ha dow haɗɗo. To a memi toɓɓe tati go sai a wara a nasta parametre setting. To a nasti parametre shikenan sai a wara a nasta privacy alama bana fabru ɗo. To a nasti alama fabru majum a jippa les a laran har waɗi status mai akan mai nda ɗum ɗo stati, sai a nasta ha stati go. Shikenan to a nasti stati min ma mi huɓɓai je am sai a wara a huɓɓa je maɗa banni haɗɗo. Ta huɓɓi banni ɗo ni shikenan kala mo fotti be stati ma chak
o tawan ɗum ɗon banni majum o foti o hoosa stati mara o lowa ha stati mako c'est simple wala hunde feere na sei to ƴemi aɗa yerɓanam wawa perdi connexion kanko mo téléchargeta bo o perdi connexion mako ha yerɓugo majum shikenan ɗo o laari stati maɗa o hoosi bo o wati stati mako c'est simple wala hala feere shikenan lawol arandewol en timmidiri be muɗum en yaha lawol ɗiɗaɓol masalan aɗon laara video ha Instagram mara banni ko bo photo masalan a fotti be photo ko bo be video gal Instagram en ɗon mari probléme connexion bandiraɓe en ɗon mari probléme connexion video meɗen ma en yiɗa juuta to bandiraɓe en ɗon mari probléme connexion nda en fotti be video feere haɗɗo to masalan video ɗo ngol fottani ma a yiɗi a wata ngol ha stati maɗa ko bo photo wol ɗo wow beauty girl photo ɗo fottani maɗa a yiɗi a wata ha stati maɗa a yiɗa bo a télécharge go photo an ɗo saɗi gal Instagram ko gal Facebook donc sei a wara a mema nda haɗɗo a lawa partager ɗo a mema hatton to a memi hatton c'est simple nda to a yerɓanan goɗɗo gal WhatsApp a hosa iya haɗɗo to a wata stati maɗa a hosa iya haɗɗo tan shikenan ya joɗa stati maɗa to a wata ha story maɗa je Instagram a iya haɗɗo tan ta partage na himɓe a hosa partage na ɓe ɗo ɗum konte je wakere gal Instagram to donc miɗon mari konte ha Instagram foti a wara a waɗa recherche Abdulkadiri numéro 12 a hosa abona be Abdulkadiri nda inde am je Instagram Abdulkadir numéro 12 foti a wara abona en ɗon mari abone en 404 ha Instagram foti a wara abona be meɗen ngam heɓugo kujeji feere inchallah banni on ɗo on sirriji je mi hollan en gal WhatsApp je wala mo andi sei mo laari video am ɗo ngam majum like video ɗo to fottani on partage ani woɓɓe feere ɓe ndara ɓe nafitoro nden bo abonné ha chaîne Fasaha TV gal YouTube ngam heɓugo videoji tilimɗi marɗi daraja marɗi hikimaji je tindinoji application ji je en ɗon kolla hedi téléphone Android yeso ɗo seɗɗa to Allah lamiɗo hoddiri ɗum mawni je ordinateur en nasata waɗugo to Allah lamiɗo hoddiri yerdi ngam majum bisalam mi acci on jam siwte bo jam